ko yiɗi télé téléphone ça eyi ko occasion kam tawdema ɗo tan aɗa jooɗi aɗa deeƴi aɗa huccita e télé maɗa yeewa ko yiɗde yewtidde e ma kadi hay sinno ko seeɗa no fotiri kala nde tawno so yimɓe wondi sahaa kala ne poti yewtude poti wossodirde miijoji ko goonga ni kadi ko heen konnoɗen kono en ɓeydat nde tawno en meeɗa jogoɗade caɗele gila Allah nannuma e junggam en meeɗa yeddondirde mi meeɗa fewjude caliɗa mi meeɗa haalde mbiɗa ala mi meeɗa kala ko ɗum jaarumi koyam ndewɗa jamma yo ñalawma ko piɗɗumi kala ga dondi ɗum kala ko cokkumi ka jarhoɗo ko ɗum fori e joni noon ari haa ɗo hen Allah waɗi haajande baba galle yalti aduna o kañum hufno en ene mufti en ne mufti ɓesguji men sa yimɓe wi en jewri ko beele ɗen ɓeydu tinnade ga tinninoɗo so tawi neɗɗo wiyama yo ɓeydu tan ko tinninoɗo tan wiyete yo tinno sa tinnanoki tan wiyetake noon ɓeydu tinnade ɗo darinoɗa hanki e hecciyanki ɗo koyngal ma ngal ɗo fawinoɗo woto fawko ngal ha hande yaɓuɗon ɗon tan woni ɗo poɗɗa yaɓɓude ɗo nde tawno no wurdano ni no yooɗi no wurdano ni ene waɗi fayida wadde noon so tawi en jokkani ɗo gonnoɗen ɗo han caɗele dañete nde ko caɗele ɓesguji meɗen sukaɓe men ɓe ko jibina ko tawi eɗen nanodiri eɗen pamodiri eɗen mbawdiri yiko jiimi nan ko nanmi kamɓene ko hen min jokki kamɓene ko pular wiyata ko tan paɗi ɓiyde darde kono ustani wadde noon wonno mbaɗeten tan so tawi en ceeli lawol ngol gonnoɗen tan soɓe jeeyi ngol lawol gongol kadi ko hen ɓe ndewata kamɓene ɗum noon tinnoɗen ha tiiɗa kadi mbaɗen duwaw ñagoɗen Allah subahanahu wa taala woto naafige dañgueɗal e galle meɗen woto haaside dañƴo ko ene weltoro ko ene fija ene jala ene ama ene rippa wiya malama ɗum ɗon ko ɗum jinnomi resnudema hande o yimɓe ɓeydu tinnade no fewi hande yimɓe fof nana ɓuttini guite ne daarede yimɓe fof kadi nana berti noppi mumen ene keɗo en ha ƴeewa ko nani ga beele changement ne waɗa e galle he ɗum noon miñira guila ballal ɓeydu tinnade ga tinnodde kono ɓeydu baali bari pour min kay kala mantore nde mantuɗa kam e moƴƴere koye ma ñembuɓe sabu nde tawmami ɗo sa uddino yeeso ma ngo waɗino kaso mi wawata weddude ma sa wino komi ɓorniɗo paɗa oto rewe en mi wawata hecce galle nde nanmi ɗo mbiɗa han ko hayyuma a dardani mi yitere nawliko a wiyani kadi komi suka mi addama ɗo aɗa wadda hen poode nduure min kay mbiyami ko yo Allah yo moƴƴere kadi yo Allah ɓoyne ɗo e jeesamen Allah waɗa e ɓesgu ngu barke naftoroɗen kadi ɗo gaño dañata sago mum alhamdulillah kadi gaño dañata ɗo keɗo soccori jiiƴe mum ne jala yetterala min hanki min hande min janggo ha ɓawo janggo mi ñagahi Allah ne baylanimani sabu a wona baylanteɗo seydi bari ka moƴƴo ka mawniraɗo moƴƴo koye moƴƴere ma tan ñembami sa jooɗi maɗam mantani koye ma jimi kadi min ko an ñembami kadi ɗo ko mine ma tan e sukaɓe ɓesgu ma ko ɓesgam ɓesgam ko ɓesgu ma ɗo hay goto meɓe wadara wi ko o woni nene walla ko o woni nene kamɓe koye meɓe ɓe gandani ko nawli sikkata ko enen jiiti moye ba ɗo gaño dañata sago mum abadan kadi naafiɗo hejata hakkude men ɗum tan jinmi ɗo gaño wawa hecce ɗo en jaɓata ni ko gaño nde dañe ɗo sago wallahi ɗum jinmi de en jaggodiri gila baaba gande no ɓuuri gila no ɓuuri gila Allah ɗum noon hande to leɗi to kanko hoore makko o wona mayde wona yeehi tan hankkadi gasi ko ceŋalal woni ɗon kala ko woni ga ko haɓɓular wiyata ko mayɓe daara wuurde so feewi ɓeyto ko weltanani so boni hay kanko to leɗi to musa ɗum noon yallah dandude feere kadi yallah hokku en no tinnore ɗen yallah hokku en no jaggodirɗen Allah waɗa e ɓesgu ngu barke naftoroɗen waɗa fijirde jaleɗe jokko e galle ko ɗum gandude ɗum tan jiɗɗen ɓeɗen ɗo jooɗi mbeɗa yeɓate jam tan jiɗɗen jokku yerɗo télé ma nan mbaɗa kono fama sare ni ndeysan
koyɗa ni koyta kam aɗa andi ko an kay woni han mbeɗa andi ɗuma an kay woni han an woni an to haala mum walla hoɗum an woni han pular laɓɓe cet wonto ganduɗa kam walla wonto meɗɗami jiiɗi walla han mbimi eyi wonko jinnomi jewten seeɗa koto ɗo ko mbedda a faami so tawi to monto ene yaaji seeɗa mi ƴeewo arde toon noko ni tan gaccirɗo ono monta e aduna mawde puluɗi hay dara bawa ko battani aɗa yirwiɗe ma ndu haaldema tan correctement i mboɗa haaldema correctement kay mi kay an jimmi kalna ham holko jiɗɗa ko ummin ma ko umminimi ko ko mbimami ko ɗo ko mbedda eyo heewi yow yowa wadde keñƴen guila suhaɓe ɓurde ɗo heewa voilà c'est ça donc jinmi ko jokkodira baboya kadi gurdam hay gurdam goto meeɗa welde ko ma welde cikkuɗa mboɗo wawi welnude gurdam min o aɗa wawi walla hay so aɗa wawi welnude gurdam min kam mboɗo wawi welnude gurdam ma ha wela wona normal ne kay wadde sago Allah sago ma to koɗɗo woɗɗa en ɗo de koni a way ban koɗɗa Maaleykum salaam. Seydi Thiam. bari pullo no mbaɗɗon aɗa selli mbaɗɗon tampere mawɗum mi Thiam jetti Allah gari ino galle ko mawɗum no sohnaɓe ɓe jam sukaɓe ɓen celli jam tan kay machallah yaw ino mbaɗɗon alaali alhamdulillah mbaɗɗon e koci yettere Allah mbaɗɗon e nguleki yettere Allah e dow darowo e harakatuji ɗi ko mawɗum ko mawɗum e jetti Allah ko mawɗum tanni machallah yo yaari yeeso amin amin e wona oɗon ndeeƴi kam wallahi ko mawɗum machallah no sukaɓe ɓen waɗi ɓe celli celli machallah alhamdulillah wallahi mi wayri ɗo seeɗa nde tawno mi alano ɗo komi janoɗo Barma Thiam eyyi to karo to aɗa andi wallahi gorom karo jogino ɓiyum no hurtinoy ɗum wi tan ko mami ara gorom mami ara tan ko toon janumi noon hanki tan minasi min kalɗo haala ma wallahi gorom mbitan koto Barma Thiam to janumi gorom to karo yangue weeli machallah weeli yangue kay yangue kay weeli ha sara wallahi ɗi karaw wondi ko neɗɗam karaw ayno jam galle mon o wano e amni ƴew karaw gorom de sanko noon waye jam galle mon o yo Allah yurmo yaafo nemen mbadunoni comme no mo jiiɗumi yumma e baba ni tiiɗi de kadi hamidaɓe maaɓe yijjitama par ce que affaire o wona cakan wonno ko hunde tiiɗde hunde gongara e gonga kala ko nanguira gongara e gonga tan tiiɗi par ce que a nangui bande walla sehilma o ko minen jiiɗi yumma e baba muynude endu wotol ay ɗum tiiɗi natti wonde kecce natti wonde bolle puyɗe kanko noon jaam galle mo nomen mbadanoni ƴew ko noon mbadumi e karaw karaw giɗo moƴƴo tinnuɗo yam no feewi kadi machallah guila gartumi noon mbiɗo wiyamami arga tawde Allah waɗi hunde wayno wayni on jooɗima kadi ko jooɗon ko ha on jalti mbimami arga jooɗoɗen kadi jewtiden nde tawno yimɓeɓe mbi hunde bonata jiiɓotako muusata mettata gaga yewtere no woodi tan ko yewtere no woodi woɗo jomumen kulayi dara ɓuri hulɓinade foof noon ko salade yewtide yimɓe so jewtita tan niɓɓere waɗi kunus hankkadi kala probléme no wawi naade kono madame oɗon jewtiɗo ɗon kaalɗo ɗon pewjide oto tampine koye woto kuule hay dara min gilloɗo minne mi ara daña ko jewtiɗen nde tawno seɗen jewtide tan ma dañ ko ɓeydi ma dañ kadi ko ɓeydi suusde ɗon minne kadi mami ɓeydu suusde dal nde tawno so mbeɗa nane galle tan jaam ɗo ko jaam tan woni ɗo moƴƴere woni ɗo nanodiral woni ɗo pamodiral woni ɗo fijirɗe jaɗede woni ɗo wallahi ɗalti mbeɗa werto kadi mbeɗa andi kadi jaam gallo ma welto somo nanɗo tan jaam welum ko woni ɗo omo welto to woni ɗo minne ko ɗum noon aɗa mi salmino on dañi ko jewriɗen tan kadi ɓeydade wasiya ɗon yon tinno aduna woni hen ko tinnade nde tawno ɓe mbima jiɗɗo wadde réussir gueɗe tati saɗa waɗa tan a waɗat réussir ɓe mbi ko tinno rento muñ ɗe guettati saɗa tan aɗa yooɓiri an aɗa jeeya e jogonɓe wadde réussir ɓe tinno rento kono kadi muñ nde tawno muñal woni hunde pop Allah wi ko inna allaha ma sabirin mbiɗa yiɗi muñowo mbeɗa wonde muñowo
neɗɗo kadi mo rentata ko goɓɓe ndiɓere tan a annda to ndewata a annda to jaɓɓata a annda mo kaldata aɗan fermo tan pele on yahata hay nokku rentade nde no moƴƴi ɗum wonno noon gimnen mbimi mi aran jewtiden e ɓeydade wasiyo tan yon tinno yon ndento aɗa andi aduna wonen ko rentade sababude ɗen gandi yimɓeɓe sa wi 1 2 3 4 hade ma wiide 5 saare nayi de so taw ko yimɓe moƴƴuɓe kay sa wi 1 moƴƴo 2 moƴƴo 3 moƴƴo 4 moƴƴo hade ma wiide 5 ma telɓude par ce que a yiɗot ha tamba walla lemoɗa ha tamba nde puɗɗa wiide o ko moƴƴo mbiya 5 wadde noon tawde sen ndenaki hannde en mbiyata yimɓe bonɓe ɓe ni leeɗi goni koye ɓurtade yimɓe heewɓe eyyi tawde ko noon aduna o wayi ɗon aduna o telni tinnoɗe sago Allah no ɗo wanoni woto sange no ɗo wanoni nanodiral mon pamodiral mon jiɗodiral mon jaggodiral mon wonde on gotum tinnoɗe sago Allah woto sange so wona ko ɓeydi kono tellade less ala min de min banga hoore mi yiiɗa ɗum mi yiiɗa nande saka yiidi nande gallo jiiɓima walla gallo nanodiral walla gallo won ko ɗum kunen ndentoɗen sortoɓe ɓe nde tawno kala guel jiiɗo no sorta tan ko heewi e sortoɓe murno gudon tan ne naata min gandon ko salminde han saɗa salminde ha noynoɗa jaaha kono salmin tan ne lemo so naati galle ma lemo yi onon kam naggam on wonko darata on wonko woni ƴewde mete ma yi so yalti tan haali nde tawno mbi gaddo o woni nawto noon tinde no feewi yo Allah ren yo Allah wallu yo Allah ren yo Allah wallu e tindon no feewi inchallah so Allah jaaɓi tinima inchallah moƴƴat wallahi minen ne tawɗa min ɗo ni koye nden yewtere garmi ɗo min jooɗi ɗo ko ɗum min kalanno est ce que nde min ɓeydata tinnade wallahi kala yamen noon hankkadi joguinoɗo activité ji muɗum nde ruttitto hen jeeyannoɗo hen yo yeey guppannoɗo hen yo wuppu defannoɗo hen yo def lawƴannoɗo hen yo lawƴ mum fof kala ko waɗanno yo waɗ kam ko Allah addimo ɗo komin ngala e jontande kanko jogui hirande jogui bottari kono noon a humpaka kadi no waɗiri junngo makko e nder galle o kala ko yeeyi ko dogi jamma e ñalawma kadi koye nder galle he o artirta yomin ballitoro kala nde o addi ka o meeɗa yeeyude o arti taw ara kala nde wari ko suudamo jowa kalis o woy kam lim ƴeewa ko dañmi aɗa andi on kam wonda ko bénéfice mum wonda ko hoore kalis mum yiɗi jokkodira no fewi taw ko yaawi wallahi ya wuur ha kaaba afama Allah nda ɗum tigi towɓe kono noon neɗɗo ma wela weeɓa no welani ko ma welne aduna wonani heddar voilà c'est ça ko noon nde ko message wayno 100 000 dañmi ɗo ni message 100 000 ko min wima ya soɗum otoɗe ƴakka ɗo ko yaawi pas de problème acca korom kanje wawi ma wona woyi ko waɗe wona woyi ko waare wima kala ko satma holla min ko saɗmi komi holla Allah woodi ok ka neɗɗo ka moƴƴi mi weltima baboy kono baba an a welti ha ɓurti halnanima he inde ma wiyetemi ko walla mbiyami gayen tan ɓuuri labde anani acca mi salmini galle moɗon a jarama après mammi nodde eyo mi ara ɗum taw rewede tan eyo a jarama e ko nden kadi gandata huɗumino eyo sallude wallahi jarama so pulle jeeri so wayi yo ko ɗo cikono koɗe aɗa mawɗo tan o yo ɗon nde no mbaɗa ara ndi nannde nde watta ko ara ndi ñamal ngal waɗa a ɓammi yiɗa ala mo anda hakkude mon aɗa andi ko pularer ko so tawi hunde ɓooyi ñiiɓi Allah ne wela kono gonga nde tawa hakkude mon ko gonga woni ɗon ko Allah woni ɗon ko guiɗgol Allah subhanahu wa taala e ɓurɗo ɓurnaɗo e windere Mouhamadou Rasoul ko ɗum woni ɗon so tawi aɗa andi gonga ne wili tan so tawi ko hewelagal wonno hakkude mon taw wonno gasi ha laaɓi kono ko gilli Allah woni ɗon seede mum hayne o taƴata koye koyɗe ma o taƴi o taƴani koyɗe ɓiyu makko o taƴani koyɗe ɓi bammakko kadi o wima konngol makko ngol sakkiri haalde guiɗelam Seydi Thiam kalifma Allah ɓesgam kalifma Allah sukabam e sohnaɓe ɓe no fawirnoɗa hen junngo hanke heccani ha hande fawir noon junngo minen no inchallahu rabbi so tawi Allah tettani ko rokkuno minen no ɗumin jaɓɓuno ɗo ha hande ko ɗo min jaɓi tawi emin jiima minen min mayraka raw joom galle amen o yanani taw minen noon min ñaagui ko yo gurdam ma juuɗe Seydi Thiam oɗo wayi
woto woy gacci ngalam ala sa wayde wayden mi wallahi on jaara woto woy ka giɗo ka ɓiɗɗo yumo ka sehiɗo wallahi belnam ɓuuɓi ka giɗo tabiɗo par ce que mi ɓeydimo jogaade anne tigi rigi ndege ɗo seeɗaani naafiki dañataa ɗo geral seeɗaani dañataa ɗo place bonɗo naatataa ɗo par ce que mi anndi gallo oɗon mbaɗi gallo miir oɗon kandi haa tiiɗi yo Allah juɗɗum haa juuɗe to sukaaɓe ɓe ngoni sukaaɓe ɓe ɓe goɗɗaani kono noon sukaaɓe ɓe no tinni sayd kala ko maa e galle he kañum waɗi est ce que ila bamum no wuuri noon aɗa anndi no waɗi heen junngo mum haa hannde noon naamno asu nde tawno ko won ɓuri jogondirde haaju kala komo adda kala komo sooda ko gorgol makko o wiya kanko ko asu woni gardiɗo makko woni jewrujiiɗo makko woni cirlidiɗo makko mbeɗa welti heen noon sabu mbiɗa sunaari ɗo min mbaddani jontande kañum jogii hiraname gottaram kala bibi ko biya hay ko liggoto ko kala ko addi heen kadi fawata koye junggam wadde so tawi o waɗi noon min mboɗo welti heen aduna wayi bimi seydi kay aduna welani aduna wallahi aduna ko meere billahi barkenaɗa wona gaañi kono ko noon tan yo Allah hokken no muñirɗen yo Allah hokken no muñirɗen wallahi Allah no seedi wona gaajaade no mi haala billahi wona gaajaade hande mbeɗe welti no feewi kono ɗo wayɗon sa wiye wayɗon soɓe ngari mbiyon mi ari no salminde yoni mame garton ni wallahi d'accord kadi mamin jiidir wallahi mamin jiidir kono saɗa waɗa bonna beddani saɗa arɗo ɗo wayrana bonna beddani ala mi jiiɗa ɓerɗo mon bona wallahi mi jiiɗa ɓerɗo mon bona est-ce que aduna minen kay somin jiima ko weltara min ko noon tan yo Allah ɓeydi sudur kamne min jiima ɓeydi sudur wallahi somin jiima ko heewi ne ɓeydo e kono wona kay wonde ɓernam nde bon tan gora mi siftan ko heewi mi siftan tan ɗo min dewdanno ɗo min jaadanno e ko min mbaddanno vraiment est-ce que aduna on jaarama ɗum noon somi gari mi salmini wonnani somi gari mi salmini ko waftoɗo inchallah sabu jami jarama Awan ni waay, awan ni waay, ak dina hakkille ma.